aye en bi'an teddi fayi odo wakati en bi'i kala bi o bi'mi de gon en gendi en bi'dum jam hiri odo wakati suudu meden radio fréquence 93.8 lumel bolibana jamma ko o auto bangi en bi'an num giire kayn woni ton ana jogi labangal gaaji suka balti da hakila fa sanne mo eedo mo buita yalla anka daade de e gaaji di fon heba famrede no fi den en bi'an ko mboden tan gaden e odo nokku subaade ngeebe meden e suru baba subaade ngeebe meden findinobe fina tawa meden subaade ngeebe meden ngeenube golleji ngeenube hakkileji enen do eden jogi teme meden ngeccé numgire eden cedo e bibbe ngeebe heddibe hawjaade fina tawa be eden cubo bibbe ngeebe latibe mesele hakkude rimbe ko lawti hen fu ana nyoha eden cubo bibbe ngeebe heddibe hawjaade tarikiji pulaku hakkileji mudde eden cubo bibbe ngeebe wallobe anka faadum yara yeso dendo jamma ko o o wana kodo e mali num giire o wana kodo e afrique num giire hakkude tumbute jenne o wana kodo e pula ko fess yo goto anka bibbe ngeebe andu e pula ko fass e dow se mbi pula ko ana hawra ni pullo yo pullo jawando yo pullo ngeñe mabbe yo pullo maccu mabbe yo pullo ndino di do jalle ni nay woni pullo ko wono obi ngeño num gire sakke bonye mo jallube mango donne mbian ankay e dane hodundu ane djungu suko balti do sande hamadun bela husseini sare hamadun amiri bela husseini sare kanyun jogi anka dane hodundu ndedo so yama bela gati di ko to jiyato wana suru sambare e bimo jamhiri o wakati e mbasa anka rawani hebdirde makko hodani en gaati ewli sanne hodani en hamad nafi sanne jamma ko eden jogi do anka sakke bonye e do bolle fu anka eden jogi taruji me eden awma hande Allah wati wagiru me pula ko nana jamma ko tariki fulbe pula ko nana jamma ko op aye do tawde do anka e num gire rawani min basa hebundirde nokku beteddo FM tabital pulaku on gaji ni ko heewi e jambe amiri en jambe jando amiri e jambe almami en e joro en jambe e cumorde jambe o wi en gurtul gotul jambe jogi don beede na rawani don bando timbari en den hande den garam fudde do hande en garam fuddede do gurti do jati hande ka en natan e gurti di fu fam mudum to bere go hoddal sen tilike di do gurti en garam kasin landal kasin sakke yalla wuro gele betede wuro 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 yalla hono foti wonno e machine hono foti sega amo tawi do tawi de kanko ne gelle hono foti o beydi hen de kanko do indiri wuro en pamanto aywa sen iwiton en garan kasi lamden sakke yimbe hono foti Cheikh Amadou nodduno warde wallude mo e golle mo gollato o yimbe hono foti jaabimo fu sakke waran jaabade en ka
en kiden sakete fu ndoke mo fano halandu salam aleikum sak kadi ba koyta ahire jam wallahi basi wallahi kongolo kure basi wala wallahi basi wala ah sakke halnam sedakal de min mi wiyantan sakke bañ halna bi defa gatade adna o ka fuddu andi du ka bi di ka na kam inde de filitore baba de sakke adna ko non tan wakati hono fuuna way jax ni tan adna ji to ndiri minen du ko golle ji ki tan min dar ta yimbe jati nono ay wi golle ji hono jambe ameri en en golliti yin jati mi ma be ko sappo e ndoyo ngone ko tumuta jenn mi ma hono lay jawre en jambe be ko njetton Allah hokki ko tumuta jenn en lannondi no jando jogido cumagal mi ma be dakkule tumuta jenn ko sappo e tato jogi cumode aduno jati nanno puddirden dum burti carte mi ma mi sappo e go nanno burtol gotol woni gol jando jogi jando jom burtol wala kana goto dum hala men timmuno rawande nanno awi imoro den don adna ko nonni dum tan dartete minen dum ko dum woni golle adu bon tobere on mbiida naaten jimmi tafun inde de e filitore baba de e jamore de dum jimmi famti min hamadou hamad jan umar yero mbiete jatti jallo be nyaami jatti fula ko on anditira kam sakke bojjo jatti neñu jawre jatti aha faami hamadou hamad jan umar yero anditirte do sakke bojjo jatti nenno jallo be woni gende amé maasi nanki woni jammor de maasi ko jammor de ko buri jalaade ande de am fuye ñeñu jawre non nan tirte me leydu ndu da ko bar ay sakke tebi faydi noddama e dew yewtere meden wi'etede jenga wela andade e mali e tegal mali sanne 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 yewtinore suudu baba fa sanne e do hono birden ni e mbawata kasim boyde lambagal hakuna mine maada samin e gurti holliti gotol gotol woni gol jabbe joki denno en kidi fam do ka miden joti e famde gurti di hande jema ko hakun tumbuti e jenne gurti no poti e joomi be gurti di don jibi fudene hande sakke kalifa koyta abiyan ada andi sabbi on hande di fu burti di nangi tafu maaje den dolaka sabbi an han no landoda dun cieur an han landoda dun dungu fu tawan dun walda hande hande o hodi fu burtol mo ngoni ha hande be tukkitale mabbe fu burgu ka joltata sabbi maaje joltata ki sobe nyaay kan udditi to jawro nenno jonne burti be wi mako sappo e go nenno go o burtol ngol woni burtol jafaraaji Jafara bene anditi yo Ahmed Ibrahim am boy kanyo ni jawro Jafara ban takuba o dangere makko de woni colonel de dangeje debbe sappo jeddori dangere joltirtende de makko ne to jolte han nenno dun sabi mido ya hama bari o woni colonel de nenno bi colonel jawro en du o anado o base woni han nenno bama ko woni go o so burti an inde nyande den wiyete ono ko neddo nay jeyangata fulbe tampa sanne nay ngala e burgo ko de nay bitti fu fulbe tampa takko nyande nanda pullo debbo wi ma hande ka fay koppura mi hedraaki fu dartoore maade gila da fa ta chuuk e jafraaji ngari ko di toboraaji nyande ka sadda ibi ko darda e pullo fayba nun amadou ibrahim am boy kanyun jawr toton o woni baba am bari colonel o jafraad nenno aduna ko jotti en haali inda da fu misene hen ser seddi o mi wi ma colonel so dangeje inda mo o colonel so kulba ngabam beldo kownural du metto do koddal du sa wala ka dun samba yi ko mo to do bugge kortil be ñe be kontirete do kolli njaru am ibrahim am boy Ahmed Ibrahim am boy Fatoumata Ibrahim am boy Fatou Ibrahim am boy en kanan do
yalla landi dana nja yo o kolane lamba bari jom suudu mudum aissata amadou soumaila jenne jenne won e gende jetti keje no da kun tumuta jenne jenne won e neldube di don noto se ko amadou nyande mo inta dabar andallahi bismillah burtol jafraaji en bi di ngari toboraaji kongol jokkat ngol warti burto lorne boori di kodata maytaaki do kana mari kana gombo kana togge togal misede alla do mi do jamma nelbe ji do mi do nyalawma boy so weti mo yaafima alla afur pula bani weli ha ngal jamma tan mo nyaagi alla do mo so weti fu mo yaafike la par ngol woni di ngari fandina horne boori ngari fandina nyaanya fala ndirta e katende ngol woni diti tata bongol en noddan hore wumbere bi yana jaarunde ngari garalla hande don dingol gaajata ngarte burguda bi sanuje de ba hinne runde jeydum don bi mi so kitale ngade leydu nduugo ba konne ndubanima ati ruudate ati ruubudu faaturuude kaltana tamba itto nduugo o ke dum we kilo ndudda sanuje de ba hinne runde wominaati galle mum taw mi bayilo goto na gangine bi mi ande hodum moy kanko ni yida bayilo babbo mo indira fo walla dun e lel o wi kam sakke bismillah ma e galle o musiku pullo fam pullo nyembe mama ko non mi menani o wi kam sakke bismillah ma e galle o musiku winde fu nyibangal nyembe moy winde makko non bi menani o wi kam sakke bismillah ma e galle o musiku togger fu parma nyembe moy togger makko non bi menani wi kam takke bismillah ma e galle on sukku kulba idru fu kulba nyembe o idru makko no kulba ko nyal mango jawro jomo to da ko ne kata e kuna bulel le bondure o buti nata ko so nyaago to be ngari sonu gida bayi ne ko non jammoje fulbe jammam dunde yettifal e mi fetiraide ana hani no to en je njeru jon o hono kodde mo suddal yeso suumo golleji tubaado suudu bammo dum wuro gogu dokki tudo dokki tubaade suwawo jokol be sawuri su tuddir jokol be kawri fu tawam tanku suwata cubaado nyande an dallaay ne o tan alfa so de man fuwot ma sina honna so wi hodinde mamira makko nodde ma jeena wuro bubu joge jeena jeena wuro bubu de faydo soora darnaka kanaado seko sala adi hodde so wati soora fu ner makko wada le jeegi jeena wuro bubu de kanaali kida bubu golleji tiddi gomo ya badali kida bubu na golla kono takina Cheikh Amadou yaadiri sanne wuli Allah sanne wuli o jaay burdo ma jaadir alfa sara hoori mum dawna alfa Suleiman fuuti so ali kida bubu buru bubu o buri bandira am ko taw sabi o tano wana mi ya kordo ma taadal lende taadali artu ko taadali ngal taadu to ngariiji banyaaji tarani dun daldi sayi maatina tawa balle be tarta ni dun nyammi sa yeyu baguma a tawa nguru bu taadi galle o maadiji timi ngeebe tafani dun jammoje saatu fu dalli kida nenno o pullo jogi do kidaade yonki ko muy fooda leydi ni bamano o ngeebe kidaade mo jokkino o jokkino be yombe leydi ni be kanko jokkinta allo kidna kida bu Suleiman ha wana mi yo kodo kontoriisi mawdo ko nga be jogini kokka kortunde maajina ko alandi somali ma to muri manu de noddam ko tabi soroji puneji di mo woni sa darti mo lay bama ko mo holade sa jabbi ko soroji di misideje de alla wada na mo holade alla wi o wara wari aduna wadi aduna waldade ha ne tan wara gadna ga tay fawri moddina yo wete wari aduna wari aduna wadi aduna de o woni wari ga aduna ga won ko fewni aduna o wete ne hey ndar ta burde so buda mo hilla kanan lumo sortu sa hirsi a hutti a nyaami a nyaama e tewdaba a nyaama e tewdaba nyaanda a nyaama e neddo neddo na bani burede andara bura do won bi adama ndar ta burde so buda mo hilla kanan lumo sortu adna ko golle so golle gorko boni darja mo boni jikke mo do boni ali kida bubu Suleiman golle mo bona jikke mo do bona so mi hinni ke jammoje makko de dum ta do tabi mamma e babba ndiadira do fu wallahi mi dadi jam mi dadi niat bi andu ha o man jamma bala mo wuro bubu man dum boy akko
ñande tumari ñande bujunaaji faay bu cakke mi nani ko ndokke da bu zona ngari tedde ngal ma walaay ñande dul le galle makko bismillah bismillah oye pullo halal pullo haadi pullo mangelam pullo so fudde poti tan yo ande o yindo wonde fulbe don na poti o yeta be egga be don do poti je be pabba tan be lawde baaji o ande ya jawro jawro ne matin fakko no kanko noddete jawro jawre ne yawate njego neba njego be bubu se gam siit wonne nyande pullo debbo ngotata bornade santi jokka na yaadi ngari somanta ka pullo bornta ko santi gas bornta ko kalda bu yam vaccine o bu bu sey ko am sit burto nena hoore cenyeji ngari petal perge kanya ngada may koy fulbe rewbe amu jomo todi o bara allah yata fel ngayina Umbi mi safa korta ya moti keba safa kolta ya moti keba safa ndoke da korfetede ya moti keba safa motan da jawdi beyda montede nyaago tobe ya moti keba du motu kadul ma gida waray montina do moto ma monsa tadi ma monsa dade ma dan a heban dayna tede ko sabi o tan tikke ngayni yari tikki to gumpi ngudda o wi kam hakunde petal yottaade sayere pullo fu momo saganaaki ma wallahi mo ciawu nay mudu njaabata ciay fa ketta sayere burgo umaratu amadu atu sheku atu allah yatu diko atu ajatu o tani atu tani mali tani jawro murmi jidana jabe kootiya jamoje de mbawa tilade ko de jogodi lamagal ba sak enta yele rek ba ayo sak aji hala nenno e ngari burto gol indana mami gol ngol puddirna den ne batte am wakati ewli jambe kodde ayo eden jantano jambe titiriji modum so ewli kodde noddo de do burtal barkede amba kum ngol burtal warna so li galel walo jandu goto jogi burtal aduno kam goto kas goto tan warna so li galel ele jambe sappo e taton jogi be cumodo be baagu sew mor yara wonde ma o ana do hande be mbiyata tan wulle samina wudda had wuddu daana di wuro deddi gesso ko be jambe jaawa ngol na taada ngol laana ji baba am barke soli galel be mbiyete tan sella ko be noorel sella ko be aljuma sella ko be fufu sella ko be julal sella ko be kana sana samina sari boori di kodo sari di pondo sari di kirtina sari sappo sari di jambirteni maajini o samba wala poddo to do mum wala ponyo to do mum wala pato do mum tinima nyalaane dikana ma nyalbe o baako se umar yaro anato ngol woni burto jambe ngol sakki adji thank you o yaro nenno joni burto jawro be sokara e sokke sokke modi sokke modi kuy fa modi kuno gel modi amadi monota ko pena wari sello sambur babu sambur o jawro wi seeka e seeke seninde e siende polli cienel baba o wi fu kanko je o loyu kolo e burgu loongel hamadi wona lodo e machine cello samru babu samru o hey tunde wal nyaara banti nal nyaara baka nyaara chokadi nyaamo hokkara bi du jawdu mundi juude nyaamo faa batta beedro nyaajo cello samru babu samru boy jawro yonte nyanden so di ngari fu pullo moti sokkude gawri hono ko pullo sokkata gawri jawnde ko ne jawro ko teti ngari fu moti sodi ko di sokkara fu ngotta seli falabi sakka ji hala nena burtol cioki warata joni burtol cioki dum on am brama cioki be nyaato jeya ada andu no bor se ko bakar ki dalak amir nyaal ha kanyu bo mi indani ma amir en benni e sappo njoyo amir wi ngaron tawe jando bor se ko bakar ki dalal wonde sappo e taton jando jogi do cuma gallo bor se ko bakar ki dalal wonde ha
njettu ngoni jawrobe jambe borse ko bokkar gidaa do wonne nenno do gonde joni nganya yo ngabirdo cioki jemudo jenter cioki be njebondirta nyaago todo de non wona jema magga mar badigal na aljata to kala wadi hadata so nyaaga ma hanna ke to walda ma haka ke ndendi walda pula marali jawdi muddo ngolo daraki golle ji jaadi gele fini o jey tondi di kumbe hitande kita ngande tondi di kuba hitande hey jalande tondi di sosobe hitande 63 de o fiata taba ko de matine fu so jawdi so jande fu don tawtam ah dun so wiyama nyaasal andi samba mo finka ka bada e masina filana ka golle ji jaydi pilo ris e danum kewdo pitetede o watta lere pille mamira mudun inda kan naato dabanani atana finki don konne o woni modi ba jaadi su yama burtol nyaato gol kambe kaldete den jin ko abe su yama tan rabbe sayti eli be ananyaso modi bu jaaji su yama tan rabbe adraman eli sambe el bat garbe naati sokor kunaari su yama tan rabbe gelaaje eli digisire naati nya kongo naati su yama tan rabbe juru eli be keddi nyor e nampala den jabe na jin ko be jogi ay sakke an adna di hono no mosere ris worri mo sofof no buri jogare dole sakaji hala nenno sen kinni ke jammude don ana haani miccita den hamadu nyaage jabal sabbe adna ko joddi debbo gorko joddi de biddo saara joddi nyama kale ne rimbe joddi hakkudal silame na lan do joddi de ko julete so horete ko hijjete so mutti an hitte ko fu yo joddi darta nenno no wada adna fu mayite mayite hori mudu du maya ana haani adna o yobbe ana haani se mbi nyaata miccita kaari hamge jabal jamme jalla janta lobba fillemo majina jalla furenta jaba tawa jaaso set ngaji timiso muyama nyaaje muta risiji timiso na jidore ndiri ndimba perre waybe beede pergu uji pelli ngabba perre pe ko kunaali so jaaji ma nyaatune hebbina noppi jambe rewbe rek perge kanni jando ferta kongol nyaago todo borse ko bokar gidaado o tan nyande kor nyande koyra nyande fulnaage gaaji nyande horteno gam jando jonkaawa lewaade o tan sey ko gida jambe anditeede kunduru samba kunduru ali awuti be biete tan tikki su yama be so tikki e le jambe jambe anan ko dum woni dum korode su yam manga rahmat manga samba sala a tangor woro nyama gorri wonko woni yende dum korode bon joni en nyotti ke burtol cioki ana hani ko diudem warde ko kangol latoto jet yo burti di sappo go e bammi gila jafraabe e ngartiri burtol maayta ki afur fulla bani didi e ngari burtol hore wumbere sanuyda bayinne tati e ngari burtol nay haadi bubu sew kam masiyedi nay e ngari burtol hore cenyeji barala tafel ngayna e ngari jeegom burtol hore nay soli galel barke damba kumba e ngari burtol teeti cello samur babu samur boy jawro e ngari burtol do cioki nyaato joon jetti ordinateur no yimata ko sakki sakkaaji yala jonin e ngari burtol hore ciori ngari gangel tera gandal warti e burgo o ahmad cheyni do dane won cello do dambe mo ramadi am hamma am hore da ambodol tera hore ciori ngari gangel tera di dum burtol latike gena nenno sappo bongol jolin e ngari nyaaga ki dangere nyantali fodore nyallay soy nyamali jugun bubardo galardo hasanardo husseni ardo yawrardo jole alam yenge altine talatare hore di ngoni horna ardo ngari dungura tuballeje de ngarte burgo nenno den keddori goto ngol warti do jamali dogo ngari kutoji ha nenda sabbi Allah yerna nyamrandi fami heba timi nyamu kaaje fu tawnay yengaay sabbi Allah nay
dana yengi ah ande jom fulo debbo yaltini fa yero fa e patite atiji pola nyamron ni mané o ngotata kana jamali dogo ngara kutoji nyande ka dum ngot amu jomo todi dum warti e amal labal nyangalé nyangal wolde detinete gal nyalbe nyaay nyamla taaki amadi mo nyamla taako golleji jaayidi amadu isa modi amadu sodi ko nyamla taaki mo nyamla taako sodi ko da nyamla taaki nyamla taako wana amadi tawdo laamu galle mun en sababi nyofo ningal gacce nyowto ningal jande cewde dimaade nyofi tife uji nyofo ni hun welwel ko maayta ma bañaaji nyowti dalde nyappi nyamla taaki nyakki geedi kaabi nyowti tonde gulle taw hokama to modu bal gaali yarfa beddo du nyeko yadi mo debbo mo nyofaali yeso mon abat nyaawdaali terde pejji ngalaali teppe mon ko mudum wawlaali penne lombaali perge jananne nondo de galle amadou isa modi amadou morfo lalo dogo amadou isa modi jamel dogo gari kootoji ko ngolo yengoni jeybe purti e leydi be sappo do hande du don to wona wi ngada andi to nokda ga mande ha sakke sappo goodi jon jur ndoga mi hawrode joni gila be ndega ki maaji se be ne weli sakke suko war way golle mudde waddo tobere wonde de fa pama de ngata fu waran tobere wonde de sakke bi e ngafa to joni yalla de seko amadou waranno e dey masina gelle ho to tawi ana wi e wuro modere wuro do warinde kanko ne gelle hono foti o beydi hen betede wuro sakke do jidda famu jom aidan sheikh amu damadi bubu nyande o warata noddude dinan yo gure nay mo tawe leydi ndi de ka yo gure an indire no beteen bodo woni de o tawi nyande ne wuro alfaka no wodi ana indire wuro alfaka jaat o tayi wuro ngiya na wodi ana indire wuro ngiya jaat ha o tayi wuro tigitire ana wodi o tawi wuro nya kongo na wodi de gure nay ana ngodi leydi ndi ana ngada jeenga jolta non non sey ko amu damad bubu nyande o sini jojjinde de o alde bi inni ko goto o woni alfa hamal samba ka belko beldo ore dilo o yottaaki do be kan andi kanko hokkete ko tabi ebe njanganno e mobbe mabbe larde bali mobbe mabbe o wi ko be ngoni do o wi min amadou masina woni do nyande no o wiyataaki te ko amadou o wi e hamal samba ko abaka o du yaaka alfa nyande ne o yalla ko dum o wi min di don ne gondo moy hakkuno mo onon di do moy dañan gurtindo dina alla ga nyanna be bibbe inna alfa ma samba ka wi ma amadou inna yo lan do wantewe do nan sheikh amadou du o wi lan do wantewe do nan alfa ma samba ka nyande amadou masi nanke o yotte no allah hokki mo golle o tabiti o mo dara jojinde leydi ni so jodon de kana mo joti tafan so ndari honnodo gine alfa ma samba ka wi mo dar gure tatti konna ko wana wuranda lay ngo de pabe tan wi yalla hode o yi jow yalla tenu gal mojjine nyande be ciupti machine fu so be konno tenango machine waji buran leydi ndi de machine fu sutta so tenango waji tenango buran leydi ndi akbar alani su yama machine yama tenango on ka hoti fulbe be darja mbofa ya bada be dun amadu adur mamudu amadu algadir bori o bama ko wiyata jaajir siise mama ko honni wuro tenango ko bokare man sala mo jaayya lay no dan dan dallay sheikh amadou de ciagal sheikh honni gure nayde o noddi worbe batakiji chapantete jeddi noto sappo jeego noti machine adi do nota dem alfa bokare man sala mo jaayya o machine jiwata o jaajir siise ko jiwata Adur Mamoud Amadou Mamoud Aissata Mamoud o oh, tan Amadou Algadir Bori o oh, wiyete Amadou Danejo o oh, tan Amadou Algadir Bori o oh, wiyete Amadou Danejo o oh, do no, wiyete Amadou Balejo Amadou Dembe Dino o oh, tan Mamoud Algadir o oh, tan Allah Algadir
otan koala dal gadi do tan nayta dal gadi tenen ko mama ko honni non ko nana tan wi didango bore brema ko pokare man sala modde ay brema odu labbo koy han brema labbo da ba ne kodi balde tatti ngebe nyalle pejje tokker nde fu so be kowni beta tan ledde de fu garti do kon fa yibbe balde tatti nyanne dem be landi so be noddo diri jidal labba nay mabbe be wiibe totta do darja ka wi pejji do foti daata sallo le jangon tawnu laabi pejji do fuuta daano ati daata yoppo woni ati sotti na fe pejje tan yoppo nde pinata beete de te ledde bu laabi nyanne dem be konni so wi adi dango bure brem wala hoore gendidi o wala hoore gendidi brem hetti hoore labbo hetti hoore woni brem bure hetti hoore woni gendidi bokere man sala mudaye ali senega nenno kure de ci ko amadu wadi wadi wurate nangu o wadi wuro soso gile njoboy sutta so honna soso o wadi wuro modi shamay balle o wadi wuro han dallah elay jodade wuro han dallah gile dum waray so jojina wuro ngo do mo landi mo noti demo bataki ji chapantete je do nelti yimbe sappo jeego noti mo nyande bataki imagine alfa bokar man sala modde je noti gew e fakke do e garanta kal seeda kal den no gure do jojide kanko jati wadi amin mun enna be o taybe ben benni gotto wombe mo tawi be mo famray ko jotti ko jaso itido wombe mo tayido be mo itay neddo fu mo heddi famrde fodo mo itay ka be mo heddi famrde buri heewde heewa mo se ko amdo wortindi nyande munde yaa ay sakke do do fam wadi fasane e do mo nardi ma yimbe be sheikh amadou notti be ngara be jabo mo be balla mo fo darna dina allah ka yibbe chapan tato e jeddo sappo e jeegom woni jabi be woni jabi ay do de jidi famute ni way golle fu golle te arande fu yimbe notata ko jatt ne ngarata ka ten dia tawan awana teddo do jokka ronku tan so ngarata yam raji ngay dita ni fuddata arande wambe notta notata ko so bo yimbe ngaram fayso notta ne do wara non adana bay so jomu andi hunde allah gad don tan ya sedi sakke nena bata kiji sapantati e jeddi mo leldi e leydi ndi tumbuta jennete on leldi wuro ngi bata ki alfa kola da gañu kanyu noti o kola da gañu wete batti noti ki mo on dem mo widon alfa andadu e ley noti be sew ko amoto be dombe fuddi wite alfa dum bangini alfa o sande sande na indirado be na indirado indirado dono jabi be adi be nota de ma arande be be mo wi alfa la ko par wallahi fam ko andi benka gorko kejo njotti worbe udunere dun alfu no dun watta to jom wi alfa na jangi andal hono majjum ma na wa yobude yom hono njotti majju hono gorko udunere an udda yolde mum dun woni mana alfa o la ko par jandi mun an wotte golle mun dan wotte nyande golle ma do no dire be be gari be jangi jande ma na ma be andangal an wotte alfa kola da gañi kola da gañi weteno nyande noti cheikh amadou be cheikh yuma alfa fa wasi modou o tinno o lota terde mun alfa kola da gañi andi yalla min sakititte na o yacci da sakita ko mo kima tew am o lota kanyo loti mun go ho o neldi alfa malik alhaji o ana jawur alfa ka o to noti kem o neldi alfa bokar man sala moti ayya o tenango noti kew o neldi alfa man samba o ana bodi noti kew bodi do alfa man nan to ko kew o neldi alfa non dari bubu nya kong o noti kew o neldi alfa almami sar gida noti kew o neldi alfa hamma almami pare odu noti kem ndem mo neldi alfa adrama duwanta odu noti kem neldam ko akun tumuta jenne fu neldam ko non noti bem be kiso den ayo o neldi fakal alfa ambarki samata noti kem alfa hadir zaba noti kem
oneldi sabara alfa allah tegetiya note kem alfa sire algal o sardina sabara note kem oneldi sam alfa usman mo toronton note kem oneldi gen oneldi mo amer manga oneldi mo alfa hamma hamma jamutaaga machine neldi mo alfa sire algal o ka bukari machine jaa der sapon jago notse bam dok bor o wi gara ngari yo darju be gila ngaddo yaaka ngari yo darju bu do gila narali dole be won noti be mo nena le noti bam be yo be o wi hono alfa e do alfa o koro mo di indira do be na indira indira do be do do ni aya e saka jon do e pami do hono noti be mo be hono o kuldidi e mabbe hono be bay gulidirde e lay darde hede lay wonoti be ko o wi be mido yidi ballon kam gollidel ne golle o o wi alfa dai alfa woni ma nya kongo yo alfa non dair bubu o wi do mido yidi en fu en kawri hande ballon diren en haboto be mi totti madina ka bawrdo ko fa necci dum am buri dum nanda hali gonga ka dina ka an Allah hokki moy mi yidi mi ndu danya ko bamanda ka moy mi yidi ko da hande Allah yidi moy mi hotta hande Allah mi hota ngendi a nya kongo be bamante kulle tati uhm kulle tati bamana mami de uhm to se aha le tati bamana mami de mi bamani mam hakkunde tumbute jenne de tumbuti wadere fu jenne ya ha de tumutu yi wadare fu jenna ya jenna ya wadare le jamanu mabbe allah allah o yi bamani mamadu anna o yi bamani mamadu do kammi fu don dina haaji don haaji do andangal momo jangiri dubbe debbe o jangiri o jangini dubbe debbe nyande sey gam notta be andal allah indi o dubbe amre bambara ziyar ha akbar sakke nyanno bamani on kulle tati nenno o wi alfa man sambaka mido yidi alfa inna jodda handallahi danya ko bamanda alfa bi an dina ka allah hokki mi hota mi jodo yo bodi sar sey mi bamanti kulle tati mi bamani mo dimado furima ha dimado furima la akbar mi damine ma du dimado fudu barkina mi bamani ma du hunde fu ko kulla tan fu kolla kan so mi holli allah fu dum tan holle ha akubar alfa man samba ka wi mo ne nen do notata digina de fa ben kana noddi gori war bette nen no alfa barke sama tata o bama ni mo gotel wi mo fay gorta handata e lay dina maka fay gorta handata e lay dina maka la akubar o bama ni mo alfa malik al haji kany bamani ma gotel o wi mo lay sa para fu tawete handallah hala nam mo tuddi handallah den goti o ka alim latato o almami latato o mumini latato o almujin latato o ka jahili tan tan latato ha wi bamani mo do ko woni o bidi wonono o woni alfa maliki al haji o wuro alfa ka jeya akbar wuro alfa ka nenno hono ni be bamri do wuji mun so be ngadi so sey ko amadou jodi dum woni ciagal woni ko be ngadi nokkuma gila nder femba heewa mobe kawa dum nana hani no pate den sabi handallah bami an hubba fa alfa suleiman futi en noti ah jokka nuyla adna de ngardi o hawri handallah fu o mo buri do nandal o burdo jadiral o burdo jabude sarte dal wujuna ko Allah tare sey ko amadou fu yaara jagal kana kanko ndew sey ko charateedo jodo leydi dum tiabi alikida bubu he awa ko holata worbe so golleji nyaadi do mo itti tuta a o gorko hal no ko halisne de sakki nyande dem mo sey ko amadou charateedo itti ko fina maka on itti ko moy imay do gorda jodo leydi fi fami charata do ni charateedo ha seria nyanden hono orbe beso ngarti fana mala ciagal ngona ciagal ngendi yen dafa perdante ci ngatto ngappa dum mo sarti yom o alfa suleiman fouti charra dum cheikh amadou wallah e leddi so akam ali gida bubu so o laati ke kal hal o laati ke hala wade
olati ki cyandala tuta ma to golle ji nawti ngati yeso ma yaata fu gomu itti dole ha dum sabi korde suldal yeso ciuma golle ji ciubaade de sulba mu wuro bo dokko dokke ciubaade dum nanande abata maati nan joggi hono di kal kali o sabi ne jida fu maati nan joggi sappo dono to do jaanyolon sappo e jamanu gonde nan do wodi anka joona ligida ligida buube le maati yeba hono modi baba e mawdu musa jawre ha yeba hono anka jaajuru aduru mamudu amadu mamudu alqadir boore yeba hono yi badjel badje nyaato sambagi tuma labe yeba hono alnama giri hono yeba ni tan alfa bokare mamudu amadu man samba abata maati nan joggi nobe sappo dum gilande ardon ha arba njeddo ndegi leedi ndidi kambe pecci leedi ndidi arba njeddo ndegi leedi ndidi kambe pecci to sakki wallo mi pam bede pam be kambe ndiri ma sona don ka arbe ka tato njaati ndegi no war ka njeddo be leedo be ndidi makana maman amu dam maman bu maman be ngari arba makana maman amu dam maman bu maman batu mat maman o bandi be debbo be ngari yo arbe non be du ya safar be sa paama arbe du ya safar be ko han ne be jotti leedi ndi soso be machina e toora be machina kanyum balli be be tulli nyandem be laami de du be kolli be datol songo hebbi warde machine so jotti makan hamman ori mi ardo ori mi hamadi makan hamadi makan rim ardo hamadi makan ardo hamadi makan rimi gelaajo ardo hamadi makan gelaajo ori mi galo gelaajo ardo hamadi makan nenno galo o o hebi beengu lopp o lamti leydi tanko rimi ardo galo ardo galo kanyu hodi neene e keke sa do nana ardo galo tanko rimi hamad sadiga galo sadiga hamad sadiga o rimata silama ka yarda galo sadiga rimata ardo galo ardo galo rimata bu ardo galo bela gelajo ha de ketti neene e keke nenno ngurori galo be kodi sempo to wiete maayi gelle feccere mabbe ana soso be ande feccere mabbe ana tiddi kusuru feccere mabbe ana shoy no buro nguro yamma ya ba bon kusuru ento feccere mabbe ana yollo jaaji mo nguro ri nenno be duga keddi nenno gelaajo gelaajo ardo makam ardo hamadi makam hamaman o kanko ittuno lumo jaaga ila tanse bam am do ray handallay wadaay nende luma wala machine fukana jaaka jaak kanko itti luma jaaka so waddi mamurga togere na hakkunde penga siili do mo honni luma ko o waddi godon ko juuti be sew ko amadu hebi sembe lamti leydi de soti luma go mamurga nati dum tenengo dum sabi tenengo buri machine dara jaa nenno gelaaji galo feccer makko an togger sanga gelaaji galo feccer mun ana mayita feccer makko ana jafraabe ana darul woni fuul al murtamad boori ana mamba ana ciile mbeyo nenno ana jogul woni hussein hambar ci brema kalaawal nenno joba galo o woni demba ka kaari feccer makko be woni arbe jenne jenne woni hamadou alfa jaaji ana jenne nenno ndiya gal o woni arbe kumbe kanko woni akuro ngiya ndiya gal o sa anditi fu do fulin kiriabe jiwi be natu bambar mawndi de to kali kor borol aha fulin kiriabe ndiya gal o do woni arbe wombe cioki be do jiwi sabadi gal o hodi godi bubu gal amadu ngar sabadi en don jiwi nenno allah bukari man di ko dañ jankam al ko wonbe tombe makko diwe kanko sawadi gal jomel galo o eggi machine fu o hodo e guye jokka dalla nati boni nati jona nati ombor nati duwan nati nguma nati be mu be mu kambe de be jotti leydi ndi be woni halibe sanne so pecci leydi ndi kambe jaddo ha ko nanata arto ko babbo wari mamma o e jaatira do fro fa warti leydi da be kebi halade ma sen san to bayde du temer joydi dokka jewde puddo de warti timo wadde dum be yisu
nganno abada masina na jogi hono dum ko indete hande dum edel dey hande wotu be de jida masina fa jogi sappo dono to de jañulo non ni di dora tukande artone e wartende tan dino cheikh amadou ndi be mo noti be njojo mo noti nyande noti mo masina ndoyo njojo noti dun hebe alfa bokari alfa bokari an aidan alfa bokari man sala moti ay o masina jia alfa siral gari bokari masina jia alfa kolal gañu masina jia alfa malik allahji masina jia alfa man samba ka belgo beldoore masina jia be bamani mo gañu nan akbar nenno kisuda dum edu nande warde hande de jida fu hono mabbe ana wayde hono hande do jiya wal labbo men gonde do jonde an ka jiya hono jaji sise tudi babon wana sunna sur babon tarodi nafaay nafaayde so jani lol man tan du nokuda nafaayde kana dondo da hakkunde tumbute jenne bama e biya en god o manete ngende mon tam wonda manata ke jani lol man wonda manata ke kana ndokka hakkunde tumbute jenne gaawi kengi de non ceu ko am tumbute jenna wurni ko nenno nande be majjun hono ali gida bubu suleiman en yaade sambagi tumalabi yaade alnama giri en modi ba ba wa mawdu musa jawren alfa bokar ma mamudu amu daman samba yaaba be en jida fu jogi hono na njojom ma sappu dondo todo jagnel ona jagnulon gotol sakke joni e kali ko heewi e do kulle beti defa heewi aywa awa sey fagudi hen kota gida bu fasane higa golleji mawdi gollaabi e do bama ko suudaaki mali e tiagal mali fu sabin hasi giri alla o do radio mo hebe mali e tiagal mali fu ay sakke onon du on yibbe yiltobe fasane on yibbe jogibe noppi mawdi ko wari fu an kay e mali fu hasi giri alla o bafal ko pa fasane golleji di ali golliga hikadi nyanga jangalaji do golle hikadi dum yahay bagu mota fukay golle di kodda gida bubu golle do hikati adali di mata mo mali tagal mali fu ayo bismillah jole di gimmi day ka la xabe seeda kal taf dawdu an kay e an kodda adi mo wana hande sa wi hande ha tafira mo go hande fu e balal do mi di kal nakam bure makko seeda kal mi rabbe to komi beydra ko diri mi doko bure makko lay beydu de gila ali gida bubu suleiman ko di mo kodda be mo rinda be fu an kecci mo dum ga hande konon mo mo rinda fa na teddini mo abana fa so jodi ke da sere makko ono ko tawete mirada kanyoni mirada fa na hoy lay meden noddata ke jatta ko nakam ko gila o fini lay wuro bubu way goto bandi ko mo finti nando be makko golle wala ono ko nyaarte nyanden ko fu on buri yimbe nyaado be fay mo ha ngien ngien taro den e gen den bancho den chor ne den goroji jehe warde mo buri ko nyande jokol be finti majina naade durso e wawde durso mun eso jarwinama ana wawi mo buri be dun nyanden akko belde yide e moddude jikke e teddude dambeji e halade e machine on buri be dun nenno lay ali sif ali gida bubu suleiman so mi sifi ke do darje makko le golleji ko heewi machine tikkal jaati kino jirda mo ne 1er janvier 29 decembre jida mo ne wor ha wana hande tan sabi mi dem biende buri welde sabi hom fundi andi wetta minen kam min cikki yo non to yim talibabe nyulto yi jeengi ngarti ngadi jarwaaji le gure de mani libi anke mani gani bañaaji ndanno ndini chardi talibabe mani buri wawdo jande minen kam min cikko dum buri welde nyanno mo tawi Allah beyti ko heddi ko buri banda makko nyina de buude burdu jabeede darje o buri dum hokkuto nyaagoto o buri dum ngardo de dambe du kala watani mo la kubar den buude ne buude ciokide no lan do hokki mo kodor de lobbe dum hoddi fu hodde makko burkina wardi do dum hoddi fu buri fulde manu ha wallahi mi wari min burkina meda darta fulbe tatom min nday mo dum min nday mo nyande den taxi nanu do kam o damgal galle makko jippini naatu moy pullana ko nami yonti mi kam e sakke mi ngonga mi wi no fami ya nokku mani warta mi yotte o bismillah do du galle ma yaltata
don keddi mi ñalnde mo nela mi o garmi ko mon kamari mum o kanko nela on tay wawde bandu mo walde fu du kanko wawde abada neddo wiyana ko kanko wento gila jemi aliki da bubu suleiman abada golle darje tandu golla jow ko golli kakko nenno bar sambar mo hokki do mobile o wi mobile gel waddo yi barangel ñaami galle barato moy gel heddo to ha bar sambar haltane ke moy bar ke bangel ñaadirado dun danewe ayo koy wajibi kalifa koy te neddo men ballo tabital plaago o du walle danya ko nenno golle ji milioji piritaade leydi ndi ana way hono kurtunoji ngada do e bangi majja abada do dinama ni milioji ndokka den ujinaaji wete man hokka mo ina debbe una debbe ndokkam no ko maani million million tukka aligida wadde leydi tukka fay goto ngembe mi fori do kurtunoji monti boko mo ina temedere mo hokki nyoro temedere mo hokki majina temedere mo hokki gimbal nenno kanko alikande o firiti de million million nambe de yaata ayo machine million gimbal million machine million gimbal million ayo wala ni ko lay mi nan ko de jamo de ngoy de par sambaru mobile et 3 million to gessas ko ni an gidi ko gote makko o allah ibrahim allah julde barkel mercedes na hande abata ne geeto jando gorowut golleji nyangat aya kongolo o kastan sis don kayi kitimadi na han sabi lay afade jam be so golle galbal anati fo hongol afi nden jando to galbal tan gollata na do galbal fo 10% kongol anay mu ko sabi naru gol galbal gol kongol tan jogi gol jambe jeddo gol fo tan inna mu le gol be jotta takubar aywa ana wodi bonir gol galbal e mojinir gol galbal fay gota lokay dun jambe so na hongol nenno ko jambe jammete ko bay hono mabbe hono ngadde ten hono ngadanta ka wiyama jambe gardat na fu jambe jeppani jambe dudu ngari adna ne hobe jeppani wiyama hongol be la ko par sakke aywa e bukil uba odo hokka moto gon e kis zakarta zakarta nani kambe jeyda le jeena wuro bubu de ngendi bukil lamatu woni tawtude pel ko samba ngeel sere on do kis hani o manu do e lay wamba be jeyabe booni aya de hoji fa jamo jengoynde yam bitte bon soobe min de woni alande am yide kilo kangi ya e villa uti do villa villa wudu fu wala fay fay boodi awdata fay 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 boodi atto nenu de do ak halal dum wodi do aya e sakke jenga wala hikka woni duubi jetti itade fu mi den gada fina tawa suudu baba itade fu min ciodo pullo e le fulbe itade fu min ciodo teddudo e le teddube min gada kufune darje e hore mum min gada kufune teddegal e hore mum ayo hikka allah fodi andu e kibudiri do wona wakati wakati o gandi kufune teddegal suudu baba fu yawama hanka e do hore alkida no waut denno so mi jowi kufune teddengal e dow hore ali gida e sakke machino jeya machino jeya hun bawda halande be dum ko non mi andi hunde fu ko fawa dow hore ali gida bubu suleiman fu on wawa ha fu on hunde e lay jikke e lay golle e lay kala halo e jawdi ko golla fu ali ana wawa ta kanko han wadde dun jaati sabbe on wara majju dun wara makko ko dadi ali gida bubu suleiman o mo wara nyalan makko de ana wara makko ta ne da wara nyalan makko de nyalan makko de ana wara makko da be do purdan ah nyalan ana wara ma be dubi chapande jeb na be dubi chapande jeb de wadi worje a warta e may sabbe wawa dana de kasen de wadi worje ah ana yidi wadde hunde fu wawa hunde fu ay jengol lobba wawa gaaje ne de wadda da way jodaade gaaji no wawa anay dum woni ak dum chapande jeddi ne de warata e ma dum chapande jeego nyalaade jengirima nenna suko cokolle lobbo celludo ken hunde fu wala nando adina wadi mo fu takko ba sam ya da yidi wadde hunde fu hunde fu wala de dubi ni adina wad ne do ko nenno nyalaade ande gida bubu de ne wara e makko tet modo ko saaji de neddo foti hedde nyalaande so wara e mayre de nden mo hebbi e wakkati mo jangila le wima karap warde ande don jida ko to woni nyande galleji bobo jodate udunaaji e milioji chapantati galle nanga buddita naadande ali fuddi aduno
Allahu Akbar cien ngaji kanyam haleeti ali gida bu fuddi haleeti boro jele wuro bubu minen kam en cikko so neddo wana segu jota mata ali gida min cikko noko dibe lay non kanko fuddane min do machine o wi ko nande je ko amadu tay cheikh sala tawedo soro sa yeyi sar tumu soro ana sar jeppe soro sa wani bago nenno fulnaangi gennindi woni Allah hokki don ali gida bubu do buri moddude wuro bubu do Allah wadi don galleji mabbe do buri moddude e lay bago mo do Allah wadi don gendi mabbe kanko jettidi fulnaangi dammugal kengal fulnaangi dammugal kengal hirnaangi Allah wadi non woni galle mabbe ngenni fay goto yettay mo fulnaangi waji ko buram bandiraade mabbe ha waji goddo gendi fulnaangi te gendi fulnaangi la tuuti ne fa buran gendi dal te gendi fulnaangi tirtan Allah hokki dum ali gida bubu nenno adaade e galleji e andir e watireji e tawde annugal Allah e jogade annore hiiraade annore jibi galle mabbe hiiraade dunan haali ali gida bubu bura dum leydindi on waawta mulo o ka jonde dammi wiima ham goddamo wadaay ko rof aduna adna wadaay mo hof abi duubi chapan jetto kedda nyalaande adna wadi mo hof a jogi duubi noga e joyi ari yidi wadde hunde fu awaa adna wadi mo hof mono ko biya me dewle tati ha dewle tati dewgal jamma tan wodi dewgal nyaloma tan tan wodi dewgal jamma nyaloma ngal woni suko jekol le keccho suko debbo keccho bamondiri e joggi woni ngal woni dewgal jamma nyaloma le def wallahi dewgal jamma tan suko jogol le cello cellal teata fay woni wawna gendo ngal jamma tan wel gorko mawdo bi tuubi chapande je ngal wete nyalaw ali gida nyalaw makko addo hande ko mawri jamana ko mo ware mo net fay wudi tuay mo ndeno sakke mi sikka e ko buri turki wawa dalel do ko lande ki ma hala kota lande ki ma hala dade e sakke ngono hiro president hiro ngo Umar Tufi Hamadou Umar Kebe Umar Tufi Afa Hamadou Umar Kebe Labela o police samba kanko woni president walde meden jangal en jatt o paabi do ngeybe do ngeena fu kedda nyalaande ana solo fa ba dañe mo gilla Allah tagi ma lokki mo nyalaande o paabi do nom mo tawritu Umar Tufi Hamadou mi di andi do sanna ha kanko e jom sur mako o kadjeto wuro tay uru be jaa uumata du ta nyaagaama urti e bandun en ha ay kanko du ngende hiro meden go kanko hokkita musoro teddengal bangala rewbe sakkon kalta e gudde o mo waawta dun sanne sabi to yaama sima e maayo soore wala wala de bab hiire man de ko kambe woni fu ko mo inte lay uru be ko kambe e se ko amadu wi jabbe dundara ko mun ko sabi koy kulol wala e do be ciapa wolde fu be naata ta dum waawta dum won pulote bo dokete dum fu hulan sikkan hono na yaata yesu ne wala dum kambe golle mak fu golle ngor ay sakke jodi sen yiru bako to fu en ji antu inuru sise inuru yaya kon sa hamad yaya kon sa mo dum yaya eh lay kure janyali goni hakkunde tumbute jenne kono temede tati e pawdi hir kono gure jogi den darja de ka yo debbe sappo jeddi dum men andi wuro wuro kon tammo dun yaaya non sabbi to lande ta yalla wallandi do yalla safi lan to yalla sakor kon sa won kon sa ah safi lan ni de alika aya tawtu de jom sudu mako o bakari ibrahima sise bakari ibrahima sise jebi pulla debbo ngono mo yafa e leydi sabbi wuro be dumude jeya nenno to wiyama kon sa mo yaaya heddi nenno to wiyama pulla na jogi sembe an hali le suudu bam haadi do wuro kon sa mo yaaya bi mam mi won e gure debbe sappo e jeddi jogi de darja de gure debbe sappo e jeddi jogi darja e leydi men di dangeje debbe sappo e jeddi jogi tay darja de dangeje aya e embasta fabude hen suka meden jokolbe do yibbe suuru babadu fasane sabide wakati wara ngara warde sake hasan sise ana anetere baba ama hasan kuriye se korombana o bi pulo minen jeyda
kagudus o yusa wi wadu bismillah ma ladu ngati tanana hani priyan to korombana ana hali gila tambe sheku amato ana hali de bamaran ko be tangodi e leydunde koryan tan hali baba al hasan baba ama hasan baba ama hasan ama hasan ajo je koryan sa korombana be ana kali abada de kantu anato beni potondiri e kera jax aywa sen yiwitone e pamam dawda demba afo sise mo takuti kunari wodu hande ne goto e sukabe fulbe wallobe dede golbe sakki dawda demba afo sise sise mo takuti kunari dawda demba afo sise takuti kunari jax meden andi jaati wonde gureji mudum gomaw idu golle mamu na mani nyandan laydu aywa set yure ko sin sake ah ana haani do mi mecci do samba fiili daani mun de riisi ci dimi jongo mun fiilti baalu je bitigaaji bamako baanyaaji fiiltani dun kecci e ballane dangere takki naane ati piilo bayil fiiltani dun kanye kaji kanna barki fiili kanye lengo o wata pilipili akunu mo nyaago toro de allah yaamu dusen hamadu nusen amad serba jogam duuri allah mantu wete don langi jondana haani hono di joga e jaabbe nyakke ter kalifa koy tammi garda adna fu jaabbe jippal ko tabi adna ni warinde jaabbe jippal dum tabi garda adna fu jaabbe jippal ko tabi fay goto cheikh amadu landaki day handallah hono mbeta gatten tanne kana jaabbe dum tabi golle mun onyata ko dawr taw jambi golle mun onyata ko hono gadde tan jaan hono gadan takam jaan tikka nyenya jaan do dawr darto jaan nenno i golleji heewa ya malando kide leydi kana jaan way hono be nyambini do ka tabi yama debbo joni nyand tikki fu tikka jalla du woni mette jalla ko ya waya allah hokkay dum gorko gorko wawa dum debbo na wawi saani eden guure eden deene eden celle joni wonno ali gida wuro bubu kurtirno do dum debbo woni kanko nyande jidum futa mo huyi jom fudu mako nyande wona fu waya tawda be mun fudu waya be huyi be ko kat jettada ka moya mo ronda goro ko wawa nyande seyide waya debbo wadi hono woni mette jallane ko debbo foti kalu e lay sudu mum fu somo daari o wi gorko o seera mo wi seeri momo jall Allah kay dum to gorko nyande gorko metta fu jalla baba koyta ani dubai ana mani dabonani ana do aya e